clear structured path to life. Lawol no keɓirten ɗerewol seede rammaku e taskirawol sana'a e no lawol ceede keɓorte no e taskaramji meɗen ema marki ɗerewol dungaye laabi tati ɗi hani ngaɗen marki fada kolaɓe marki marɓe yake e ardotoɓe kugal ngal no en omta e Bannkiiru hesru na ɗum kindu e moƴƴitinta Bannkiiru heyru omtete ndu marani haaje ceede ko kewti ba $1,000,000 jeetati jeenayi kanje hani fuɗɗira kugal Bannkiiru ndun taskaram hitande woore ɗum haala marki rufoɓe yonta ɓe on kawtata tiggandu dow ngewta haala CGB kanka ambassador horani hakkilo ha ɓe darta taskaram ɗam ɓe kosa jabruɗe hani kose fuu nde yoɓuki ceede ɗerewol dungaye ngam fuɗɗuki kugal Bannkiiru ndun haragare hani ɗum waɗa wakkati hani e yigo risku ɗon dembi nokkure woore to ɗum filoto ɗum heɓa e nasaraku nden bo Bannkiiru ndun tammi horuki hakkilo ha heɓanki sukaɓe golle wallugo filoɓe famɗa semben e ma yebre ndemri be nanta walluki rewɓe e yigo ɗum heɓaniɓe ko ɓe kuwa sanne laabi no ɗum ɓamtirta risku ɗon mari bote sanne kadima woɗuki golle e holluki gonga ɗon mari bote masin ha mi famtina on min mi moyejo mi ɗon no huuda be huɓɓirde nde ACC e lesdi Burtaniya mi accountant jano mawɗo mo lesdi Gambia mi laatake no bo nder golloɓe aranden omtuɓe Bannkiiru GT ha lesdi Gambia non ma mi ɗon nder aranden tigguɓe Bannkiiru Eco ha Gambia nden ma mi laatake no hoorejo Bannkiiru Sky ha Gambia ɗo na ngam hokkegi alkotiral ba ɗo ngam famtingo on min mi moyejo non ma mi ɗon nder komitiru gatoɓe gite ha fiji risku lesdi Gambia mi andi dow wakkati mi hokka re'i mi meɗi golluki ha nokkuji fere nder lesdi Gambia ko larani risku mayri mi huudi be Bannkiiru jahal yeso Nahiya Afrika e ma Bannkiiru duniyaru fu ha lesdi Nigeria mi meɗi hokkeki katimere teddinore non ma mi ɗon taskiti huudeki non may ngam tabbitina ko ngaɗɗen yeso humtama mi yetti MD of Sky Bank. Assalamu alaikum everybody. Your Royal Highness, with your permission, dear cousin Lamido Jajire and all. Assalamu alaikum. Dow moɗon fuu horejo moftorde nde Lamiɗo Jajere hoɓɓe jalɗirɓe derɗirawo am wolwi ko hani mi wolwa fuu mi wolway dow kujeji ɗiɗi ɗi hani himɓe naftoro ko waɗi on giɗi tiggugo Bannkiiru dow darnde tabbital pulaku nden noye hani Bannkiiru ndun tiggore noye hani Bannkiiru omtere ko bo tiggore ha lesdi Gambia hani neɗɗo wurto holla anniya makko wurtina ceede non ma surgaru foɓe yonta kanjum marana haaje jontare nde ko waɗi en giɗi tiggugo Bannkiiru to ni en tiggi Bannkiiru ndun ndu wallay ha humtuki haajeji en mari haaje kam fuuna bana no famtina ha jonde men hande rento filuji walluki bacci janga mamirawo am meɗi wigo am fulɓe a yiyata ɗo ɓawo diina islama kala ko a yiɗi ɓe ngaɗa fuu sey to ɓe ngiɗum be gite maɓɓe ɓe tabbitini to ni a yiɗi fulɓe acca fina tawa maɓɓe sey to a holliɓe ko ɓe ngiyata be gite maɓɓe ɗum ɗon mari bote bana no Kadir Yaya arti wi'en to a surgi pullo a wimo na'i poti burtingo kosam lita ujunere woore sey to a hollimo hiddeko o yerdo non ma to a wi ɓe acca durngol nanewol ngol fina tawa egga sey a hollaɓe bote jonde nokkure woore saawi a jangina ɓe no durngol zamanu hani a limtana e wo bote joɗago nokkure woore walla ɓiɓɓe maɓɓe nassa jangille zamanu ɓeɗe diina ngam ɓe mara andal bana no laamiɗo wi dow lesdi Kenya e ma
lesdi Spain ba ha lesdi Spain himɓe marɓe dabbaji pamari ba be'i e baali ɗon ganca nokkuje dayɗe ngam ɓe tefana dabbaji maɓɓe nyamdu non ma ɓe ɗon mari nokkuje bo ha ɓe joɗoto nokkure woore amma gaɗoɓe jahale bo ɗum mari laabi ha dabbaji maɓɓe tokkata ɗi sukkaka ngam mai bote joɗago nokkure woore ɗon mari nafu sanne bana gorgiraɓe an goni ha nokkuje amin jonta woɓɓe fulɓe ɗon kala e wolde arabre wala kaalo e turankore faransa ngam ɓe jangayi to ni a jangini ɓe jangille zamanu kada ko a mari haaje fu foti waɗego na seito ɗum waddi ɓilla ko seɗɗa min ɗon mari haaje marɓe yaake filoɓe e ma bankiru ndun no tiggore kala iyalu fu hani deppine nokkure woore non mai wallay ha ɓiɓɓe jaare jangille zamanu jonta ko waɗi lesdi Gambia shuɓa ngam tigguki bankiru ndu ni haala koyɗum on min tokki ngam to a wi ha lesdi Mali a tiggoyta bankiru ndun sey to a mari ceede sefa ko hewti ba billion nogas ha lesdi Nigeria man non nden ha lesdi goɗɗe bo fu ɗum non amma to a yi lesdi Gambia ɓuray billion sefa 8 tan neɗɗo marani haaje ha umtugo bankiru ndun Gambia on laati nokkure wonde ha bankiru ndun hani tigge komi yiɗi wigo bankiru ndun wallay humtuki haajeji lintaɗi ɗi fu bankiru ndun wallay ha ɓiɓɓe kota jangille e walluki rewɓe filoɓe e ma ceede filu maɓɓe send kids at school, women can have small businesses. And the Vice President, Alhaji Awal Gonga, have been on this lead. I think we have been speaking on it for almost 6-7 years now. jonta kam ha min surga ballo horejo kawtal tabital pulaku mo lesdi Nigeria Alhaji Awal Gonga ɗon tiiɗi dow haala kan ba duuɓi 5 yaaki 6 ko fuɗɗi wollugo dow makka bana no mbiyata haala bankiru ndu wolwama ba duuɓi 20 caaliɗi nder balɗe ɗe hidde ko moftorde men mawnde doggine ɗo ɓe jooɗi ngi hani bankiru ndun tigge ba sellu jalo wi ko waɗi en marani haaje bankiru siga men ndu wallata en haro dogginki kuuɗe men ɗe hande e jango woɓɓe mbi to ni en ngoodi fulɓe marɓe andal dow filuji kawta hoore njooɗo burtina laabiji no bankiru ndun hani tiggore ha to bo hani ndu tigge nden bo ceede ɗe ndu marani haaje ngam ɗum ɓeddora en hidde ko ɓe gadda taskirol ngol iga lesdi Sénégal min tawi dow min ɗon mari haaje ceede dola ba million 40 ɗum lesɗe bolloje ɗemɗe faransi gaddi haala kan sey dartoɓe darti moƴƴitini ko hani kam fuu fulɓe marɓe yaake filoɓe dartiɓe mbi ko hani kam fuu en puɗɗira be omtuki bankiru ndun iga ha lesdi Gambia ɓe ɗon mari ceede ɓe mboti moftuki ɗe ngam omta bankiru ndun ɓe ɗon mari haaje anduɓe bamo Allah ɓamti daraja mun laamiɗo Kano andaɗo nder addunaru fuu hani nastine nder jahangal ngal nden o laato marɗo wi ha jahangal ngal no ma e woodi horejo tabital pulaku mo lesdi Gambia marɗo andal dow risku sanne to ni ɓe nastinama ha jahangal ngal ɓe poti moftuki ceede ɗen mi wi wala ɓilla nyande moftorde ɓeddol andal haala kan sey ka wadde sey ka larte mi woldi be ambassador wi hani min kuuda e neɗɗo marɗo andal ha kuuɗe bankiru ngam mai kanjum waɗo subtani min neɗɗo o ngam heɓuki nasaraku to ni ha wattam ɗam wurtake sey min liina wattam ɗan ha mawɓe amin ngam yigo ko bankiru ndun foti tigge ngam fulɓe min getti sanne. So thank you very much, Sada. It's 5 minutes to 2, so I'm not sure that... Jamdi ɗiɗi lutti minti 5 jonta kam ɗum wakkati himɓe hani kosa jabruɗe no gatta taskaram ɗam humte
komi wi'ata kam to ni a ɗon numa omtugo bankiru tammundu ferotirki e bankiji luttuɗi to wodi laabiji ɗi hani a tokka hani a larto hosuki hoddiroje nden bo be haala saɗirmaji ko watta bankiru ndun heɓa yaaki yeeso tei to ndu hokkay nyamale koyɗe ha filoɓe famarɓe e maaremoɓe kanjum on ɓamtata ndu ko hani a anda wodi didaɗi ɗi gomnati lesdi fu mari ɗi bankiru ndu fota luuta are ɓosinoje gurdam ummatore fu hani larte ɗon ha nokkure bankiru ndun tammi tiggekina e nanta no ɗum dogginata filu nder koyɗum e noye bankiru ndun heɓirta luumo tilimgo ɗum boɗɗum e yigo bankiru omtama balloru ha jahal yeeso risku lesdi ɗum hunde wonde sanne haro tigguki bankiru ndun e yelaki en fuu en kokkaydu wallinde ngam ndu daro darnde hoore mayru. Hopefully we'll all be able to support in one way or the other. Thank you.